Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Winndannde men wattoore 14. Eɗen njannga hannde alkulal ño manngal e ño tokosal. E so a naamndaama holko seerndi ño e no, mbiyaa pesgel. So alaa pesgel dow, wonata ko no. Pesgel dow wonta ño. Wadde a faami no mo njanngunoɗaa o e oo ɗoo ño ene nanndi, kono seerndiiɓe ko pesgel gonngel dow ngel. Bisimilla, njanngen winndannde men wattoore 14. Dow woni toon ko masɗe men Pulaar. Mi wiino on noon, Pulaar ummortoo ko bannge nano, faya bannge ñaamo. Ndeen noon, alkule gonɗe ɗo ɗe, ɗe dow ɗe, ko ɗe ngoni masɗe Pulaar janngeteeɗe. Ko A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Rewi heen ko A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Rewi heen ko poolle maaɗa. A, E, I, O, U. Ko nii woni jaŋde ma nde njanngata e masɗe Pulaar ɗo haaɗi. Ngarana alkulal ngal ko ño, ɓe mbiya ña, ɓe mbiya ño. Ko mbaɗɗa heen fof sellaniima. Eto tan ngannda no ño winndirtee, so a fayi winndude. Ngannda manngal tokosal. Bisimilla, njanngen masen. Ña, ñe, ñi, ño, ño. Ngara pooɗa. Ña, ñe, ñi, ño, ño. Hakkunde, añ, eñ, iñ, oñ, uñ. Ngara pooɗa. Aañ, eeñ, iiñ, ooñ, uuñ. Les o, ñañ, ñeñ, ñiñ, ñoñ, ñuñ. Ngara pooɗa. Ñaañ, ñeeñ, ñiiñ, ñooñ, ñooñ. Alkulal ma ño timmi. Ɗo so ɗiggi, a yalti e majjere ño. Kala ko winnda heen, a janngaani, anndu ko to ma woni. Ɗo kam gasi, gasi. Bisimilla, njanngen. Winndannde men wattoore 14, A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. A poɗɗo, E poɗɗo, I poɗɗo, O poɗɗo, U poɗɗo. Ño mawɗo, ño tokooso. Ngara masen. Ña, ñe, ñi, ño, ño. Ngara pooɗen. Ña, ñe, ñi, ño, ño. Hakkunde, añ, eñ, iñ, oñ, uñ. Ngara pooɗen. Aañ, eeñ, iiñ, ooñ, uuñ. Les, ñañ, ñiñ, ñeñ, ñiñ, ñoñ, ñuñ. Ngara pooɗen. Ñaañ, ñeeñ, ñiiñ, ñooñ, ñuuñ. Timmi, ƴettu kuɗol ma e karne ma. Mbaañotoɗaa, njanngaa ɗigga. Mbaañotoɗaa, njanngaa ɗigga. Woni foti. A hoolaaki hoore ma, ƴeewata ko baawɗo, ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Aɗa yiya mon walluma, noddu min 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa ligne, njiya WhatsApp o, caggitoɗa, a saggani ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Alkulamal ño nan ɗon, ƴette kuɗi mon e carnet ji mon, mbañitoɗon janngon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen.